Nde konnguɗi goo no ton, hiɗi huutore nokkeeli ɗiɗi. Hiɗi huutore fii accutugol sonnaajo, hiɗi huutore kadi e maanaaji goɗɗi goo. Si ko ɗin ɗon konnguɗi on tigi huutori, haray o lanndete ko honno mo faandi. Wano wi'ugol yahu ka mooɗon. Maa ko nii wonirɗaa ɗoo. Ɓoggol maa ngol no e daande maa. Ko a dimo koy. Ko a dimo. Huunde a humaaki hay nokku. Ɗii ɗoo konnguɗi ko ɓarindagol, hiɗi huutoree fii accutugol, hiɗi huutoree kadi fii goɗɗum goo. Wi'uɗen ɗii ɗoo konnguɗi, si ko ɗii ɗoo, ko ɓuri sellude kon, ko ɓe on tigi lande kon o anni. So o wii ko anni ko accitande wootere, o jaɓanee ɗum. So o wii ko ɗiɗi, o jaɓanee ɗum. Si o wii ko tati, o jaɓanee ɗum. So o wii noon o anniyaaki accitugol, Imam Malik wii o jaɓantaake ɗum few, sabu na haray o faala kuylutugol. Kono ko to o fokkitirno. Kono hay si ko ɗum o jaɓante. Sinaa o wii en alhaaliiji tati. Si tawii ko fewndo ka tawata himo sonki kanko e sonnaajo makko on haa wuli kati, o wii, "Hey, ko an joɗɗini ɗoo hoore ma. Hey, feƴƴu ka mooɗon. Hey, a humaaka ɗoo. Ɓoggol maa no e daande maa." Ɗoo haray, so o wi'oyi ɗon, "Min mi anniyanooki accutugol min, hey, kori na," jaɓantaake few. Maa fewndo o seytin, sonnaajo makko waɗi mo ko metti, ɓe alaa e jokkude de koy. Sonnaajo makko waɗi mo ko metti, o ara o tawa defaaka. Sonnaajo on alaa ton. Hewtoya ko honto wonnoɗaa? A, halna yayno kugo. Ko honno hayno defa? Mi heɓaali feere tun. Mono ha? Ka mooɗon. Mi yiɗaama yiide ɗo few, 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 few. Maa ɗum, hara sonnaajo on lanndi mo cergal, torti mo hoore makko, inni, "Hee, jonnite lan hoore an nani, accite lan nani." O inni, "Awa, ɓoggol maa no e daande ma. Awa, yahu ka mo." Ɗo kadi, alaa ko firetee ɗo faamine, sinaa wonde o accitii mo. Ko ko o yalandii mo kon, ko ɗum o jaabi. O wii ɗo hannde, darson fuɗɗoranen ɗo hannde, o wii, "Wa yajuuzu, no dagani, li zawji, wonande moodibbo sonnaajo on, an yuwakkila, nde o nelata, o halfina, man yutalliqu anhu, mo no accitana mo sonnaajo makko. Sella ka o halfina ɗum goɗɗo. E ceerno kaari, karamoko kaari, ustaas kaari, moodi kaari, yahi accitana mi ɓeyngu an. Haray accitugol ɓeyngu an ngol, mi halfinii ma ɗum ɗon. No tawruɗaa o gerduno. Si ko min wowli, mi anndaa ko mi wowloyta." Ɗo, si moodi kaari yahi inni, "Awa, kaari halfinanno yo mi accite, mi accitii ma gootal e innde makko, a nonde makko." Gasi. Ɗo no sella, o wi'i, "Sawa'an, foti non, kana alwakilu ajnabiyan, woni o halfinaaɗo ɗo ko janano, ko faandaaɗo e janano, na wi'ugol na enɗan on tigi." Ɗo ko ittintinaa ko sonnaajo on, aw kanati zawjatu, ma hara ko sonnaajo on tigi. Imo waawi halfinde sonnaajo on tigi yo accitu hoore mum. O inna jooni, min ko mi, e cergal ko mi joganino ma kon, ko mi accitayno ma kon, jooni mi waɗi e sookede ma, mi halfinii ma. Ɗa waawi huutorde. Sonnaajo on inna, "Mi accitii hoore an ɗo gootal, ma mi accitii mo, mi accitii hoore an ɗiɗi, ma mi accitii hoore an tati." Kono walahu an yunakiraha fi ma fawqa al wahida. Imo waawi wi'ude mo, "Mi dakoraa few," si tawi o wi'i ko ɗiɗi maa ko tati. So o wi'i, "A jooni, min ko mi accitaynoo kon, haqqe an fii accitugol ma ngol, jooni mi tumbii, mi ombii, mi watte sookeeje maaɗa nani. No tawruɗaa woo, no gasira woo, waɗir non." Sonnaa jooni, "Awa, mi accitii hoore an tati." Woni, "Oway, oway." Mo hiya munakara. "Mi wakkilaaki, mi wakkilaaki few, few, few. Min ko mi accitaynoo kon, ko cergal sunna. Cergal sunna ngal ko nde wootere, pet. Nde wootere on, la d'accord. Kono feƴƴi ɗon, mi wakkilaaki." Ɗon no dagi. Fa yajuuzu, no dagi an yuwakkila, haa nde o halfinta mo kanko, fiihi, e ngal cergal ɗo. Wa yaj'ala amraha bi yadiha, o waɗa fiyaake makko on kanko sonnaajo on e juuɗe makko kanko sonnaajo on tigi. Fa yaqulu al-wakilu, aw fa yaqumu al-wakilu maqamahu fi as-sarihi wal kinayati wal adad. Lontiiɗo on no daro darogal makko kanko moodibbo on, ka wowlugol cergal konngol laaɓungol, maa ɗum ɓarindagol sooma e limoore nden kadi, ma lam yuhaddid lahu haddan fiihi. Ɗo nde gorko on happanaali mo ɗon happu, o inna mi halfinii ma accitoygol ɓeyngu an, kono non ko gootal dey. Ta feƴƴoy ɗon ya. Ɗo haray dagaaki ka o feƴƴina gootal ngal. Jooni non so o wi tun, min halfinii ma accitugol ɓeyngu an, o wi'aali gootal maa ɗiɗi maa tati. O yahay accitoyi ɗiɗi, maa accitoyi tati. Hal lahu an yunakirahu? No, ɗon kadi imo waawi wiide o wakkilaaki, o saloo, o wi'a, "Min naa ɗum mi wi'ino ma." Ɗo karamokooɓe no luttudi moƴƴi non ka defte juutuɗe. Ko selli kon, imo waawi wiide min ko mi anninoo kon, accitande sunna nden ko gootal, ngala mi wakkilaaki few. Fa yaqa'u, fal qawlu qawluhu, wa yaqa'u ma qala. Wala yaqa'u talaqu minhu wala min wakilihi illa bi talaffudi bihi. Cergal ngal yanata immorde e makko kanko moodibbo debbo on, maa immorde e mo halfini on, si wonaa hara on tigi, haa goɗɗo e maɓɓe wowlu cergal ngal. Bi maana, at-talaqu la yaqa'u illa bil lafdi la bin niyya. Cergal yanirta tun ko neɗɗo miijotoo, ko bee o wowla. Imma konngol maa ko lontotoo konngol. Ko lontotoo konngol ko piiji ɗiɗi. Winndugol ngol no lontoo konngol. Ɗon tigi winndi binndi janngotooɗi, min indi fulaan ila sihri fulaan, u'limukum bi anni tallaqtu zawjati bintakum fulaan. Ko binndol, o wowlaali few. Ɗum ɗon darike, lontike ko wowlta kon. Ko lontotoo kadi haala kan, ko eɓɓande mboboojo. Mboboojo kadi, ɓay o waata wowlude, kan kadi ko o eɓɓata kon. Ɗo faamike? Hein? Idan, amma miijagol ngol tun, ɗum gaynata. O wi, "Falaw nawaahu." Si tawi neɗɗo on anniyike cergal ngal bi qalbi ka ɓernde makko tun, lam yaqa, ɗum yanata, kontataake, woodata, hatta yatalaffazu, haa o wowla. Wa yuharrika lisanahu bihi, o memmina ɗemngal makko ngal wowlugol cergal ngal, "Mi accitiima." Hay si non o sowndi, "Mi acciti. Mi acciti. Mi acciti." Kontatagol. Hein? Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, samma fulalo ko o maaki, "Inna Allaha", tabiti wonde Allah, "tajawaza", o yawtani, "an ummati", e mofte an ɗen, "ma haddathat bihi anfusaha", ko mofte ɗen wowlani hoore mum kon, ko miijii kon. Hadisu nafs, hadisu nafs ko ko neɗɗo miijotoo kon, miijo eɓɓa toon piiji, eɓɓa e ɓoreeji ɓoy, batti ɗum fof yiyataako. Na ɗum haray no moƴƴa. Ma lam ta'mal, ɗo nde mofte ɗen waɗaali ko miijii kon, aw tatakallam, maa ɗe wowlaali. Si on tigi wowli, o nanngitirte. Si o waɗi acte, o nanngitirte. Kono si o miiji tun, o nanngitirtaake. Fala yaqa'u talaqu illa bi talaffudi bihi illa fi halatayn. O wi, cergal yanata sina hara ngal wowla, sina alhaaliji ɗiɗi. Alhalatul ula, ida kataba sariha talaqi kitabatan tuqra'u wa nawahu. Sina hara on tigi windu cergal ngal, windugol bindol janngotoongol, o anniyo kadi ka o windata on wonde ko cergal. Ɗum waqa, ɗum haray cergal ngal yani. Wa in lam yanwihi fa ala qawlayni. Si tawi noon o windu tun kono o anniyaaki cergal, o windu tun mo fijira, o windi, zawjati taliqun, tallaqtu zawjati, kono o anniyaaki. Ɗon kadi kontete, ɓay cergal ngal fijinaaru mum ko soobee, soobee mum ko soobee. Wallazi alayhi al-aktharu annahu yaqa. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e karamokooɓe ɓen ko woni e mum kon ko wonde yanay, maanaa waɗay. Hay si o winndiri sama kala, ila khaali fulan, tallaqtu bintakum. Kono o anniyaaki ko sama kala. Ɗum ɗon ƴetta. Alhaala thaniya, alhaali ɗimmo on, allati yaqa'u fiha talaqu biduni talaffudin, ko tawata cergal yana e muɗum hara wowlaaka, isharatul akhras, ko eɓɓanɗe mboboojo, bit talaqi cergal, idha kanat mafhumatan, si tawi ɗen eɓɓanɗe no faamu, anndaama ko ɗum o miiji, ɗon kadi kontete, fii kala o wowlaali ɓay kanko wata wowlude. Kanko dewgal makko ngal ba, accitugol mo ngol, yeeyugol ngol, o soodugol, o luwugol, o luwingol, fuu ko eɓɓanɗe. Si faamaama eɓɓanɗe makko ɗen, haray no waawi ko goɗɗo wowlata. Wa amma adadu talaqi, amma limoore accitalle ɗen, fa yu'tabaru bir rijali, no ɗum ko kontirte ko worɓe ɓen. Yani ko taskorte, ko jelu on ti accitata, ko tati, kaa ko ɗiɗi. Anndi yette Bari ɓen, e yette Jallo ɓen, e yette Ba ɓen, e yette ɓeeɗa fof, haa heddo yette Sow ɓen. Fof ko tati acciti, ɓe jonna tati. Accita, artira, accita, artira, accita, ara yehi. Yette Sow ɓen kañum ko accitalle ɗiɗi. Jooni non, si tawi yette soojo gorko njombi yette soojo, yette barijo gorko njombi yette soojo debbo, haray ko accitalle jelu o mari? Ko gorko on ndaarete kaa ko debbo? Si en ndaari debbo on, ɓay on non ko yette soojo, wi'en ko ɗiɗi. Si en ndaari gorko on, ɓay on non ko yette barijo, wi'en ko tati. Idan ko gorko on ƴettete. A, jooni, jiwo yette barijo jaɓi gorko yette soojo o ƴettu ɗum. No jonniti haa no ɓolɗi, no ɓoyɗi. Kono, wonde sabu jawdi ndi waɗay. En ndaarani, annda ɓen no jogii oto no darni, annda kamɓe darni de Bambe to ɗa on étage on kamɓe jogi. Kono ko yette sooɓe. Ah, an kadi, accata ɗum, ɗum feƴƴino. Jooni noon kadi ko ndaarete limande nden. Ani ko jelu on ko accitale ɗiɗi kaa ko accitale tati. Ko si en ndaari debbo on, en innay ko tati. Si en ndaari gorko on, wi'en ko ɗiɗi. Ko hombo haray, ko hombo, man huwa na'tabir, ɗon ko gorko on, ko gorko on, toujours ko gorko on ndaarete. Si tawi tun gorko on ko yette soojo, haray ko ɗiɗi. Hay si ko yette barijo ƴetti. Si tawi gorko on ko yette barijo, haray ko accitale tati. Hay si ko yette soojo ƴetti. Itte sikke si ko yette barijo, yette barijo. Maɗa kadi ko yette soojo, yette soojo. Ɗon kan ɗiɗi on haray ko, yani ko mu'akkad. O wi, "Fa yu'tabaru bir rijali hurriyatan wa riqqan la bin nisa'i. Li anna Allaha khataba bihi rijala." Sabu Allah ko ewni fii accitugol ngol ko worɓe ɓen, wonaa sonnaaɓe ɓen. Oo ɗoo ko masiɗo ko rijaalu, ko naama. Ko rijaalu, ko maf'ulun bihi. Khassatan, ko worɓe ɓen tun inna e jento ɗoo, kama qala ta'ala, no Allah wiiri non, "Ya ayyuhan nabiyyu idha tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna." Ko an yo Nelaaɗo, si on, an e mofte ma worɓe ɓen, si on accitii sonnaaɓe mon ɓen, accitee ɓe fewndo ka ɓe haana acciteede ɗon. No wi'de non edda on, ko ɗo ka ɓe haani waɗde edda ɗon, bi maana haray ɓe laaɓi, laaɓal ngal ɓe yiidaaka e mum. Wa qala ta'ala, Allah o wi nokku goo kadi, e aaya goo, "Wa idha tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna." Si on accitii sonnaaɓe ɓen, ɓe timminii lajal maɓɓe ngal. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maaki kadi, "Innama talaqu liman akhadha bis-saqi." Anndu cergal ngal ko jogotooɗo belerru ndun on jeyi. Ɗun ɗoo fow ko fewtinaa ko gorko on, wonaa sonnaajo on. Yani ko accitoowo on, na acciteteeɗo on. Fa yamlikul hurru, gorko dimo no jogii, no mari, thalatha tatliqatin, accitalle tati. Wa in kana tahtahu amatun, hay si tawii ley makko, maana mo jombi on, ko yette sojo. Wa yamliku al-abdu tatliqatayni. E yette sojo on kañum ko mari ko accitalle ɗiɗi. Wa in kana tahtahu hurratun, hay si non sonnaajo wonɗo e ley ɓoggol makko ngol ko dimo. Fa fi hali hurriyati zawjayn yamliku zawju thalathan bila khilafi. Ka tawata gorko on o debbo o fof ko ɓe rimɓe, ɗon gorko on no jogi accitali tati, ɗon kam yeddodiraka. Wa fi hali riqqi zawjayni, e alhaali wongol jommidirɓe ɗiɗo non, kamɓe ɗiɗon ko ɓe yette soɓe, ɗo kadi yamliku zawju talqatayni bila khilafi. Khilafu on ko ɗa woni. Woɓɓe inni, si tawi yette barijo on ƴetti yette sojo on, aɗa yette barijo on ko mari ko accitalle ɗiɗi. Wal aks. Yani ɓe wi kamɓe ko sonnaajo on ko on ndaarete. Si sonnaajo on ko dimo, hay si tawi ko jiyaaɗo ƴettimo, ko accitalle tati. Si sonnaajo on ko korɗo, hay si tawi ƴetto moodi makko on ko dimo, ko accitalle ɗiɗi. Kamɓe ɓe ƴetti, ɓe wi ko debbo on, ɓay ko kanko na acciteede. Ko kanko jeyi accital, limore accitalle ɗen. Kono ko ɗum ɗa woni ko selli ko. Wa innama al-khilaf fi ma idha kana ahadu zawjayni hurran wal akharu raqiqan. O ay yettangal ngal ko woni ko si tawi goɗɗo e maɓɓe kamɓe jomidirɓe ɓen ɗiɗo ko dimo, oya ko jiyaaɗo. Wa sahihu anna al-i'tibara bi halati zawji hurriyatan wa riqqan kama sabaqa. O wi ko selli kon ko taskagol gorko on ka alhaali gorko on, ka ndimankagal, ka njiyankagal, wano o attori wowlirde noon. Wa li anna talaqa haqqun li zawji, o sabu accitugol ngol ko haqqe gorko on, fa atubira bihi, kanko o taskorama ngol accitugol ka limore. O wi, "Wa yajuzu l-istithna'u fi talaqi," no dagi ittintingol ka accitugol. Ko on woni ko faanda ittintingol ngol. O wi, "Wa yuradu bihi," ko faanda ɗum ɗo, "ikhraju ba'di l-jumlati," ko yaltingol, ittugol yoga e nder jumla o, bi lafdi illa, ittira ɗum ɗon konngol sina illa. Aw ma yaqumu maqama ha ma ko daroto e darorgal illa on, wano ghayr, wano siwa, wono laysa. A wiya joni, misal on, o inna, "Anti taliqun illa wahidatan." Ma anti taliqun ghayra wahidatin. Anti taliqun siwa wahidatin. Hein? Wano noon o illa no jogii an ittintingo adatu istisna no annda, telen ka nahu e ka sarf. Ɓe addi adatu istisna. Ghayr no toon, siwa no toon, ada no toon, hasha no toon, kalla no toon, laysa no toon. Si ko ɗin no fonti gollitiri, bi maana ko faanda, ko addugol haala moftuka limoore. O ittintinna toon yoga e nden limoore ɗon. Sa inni jaa asharatun, jaa asharatu rijalin illa thalathatan, aw illa thalathatun. Jaa asharatu rijalin illa thalathatan. Ɓay noon ko musbat. Jooni noon, ngol itintingol, ɗo haala ɗuuɗuka no ɗo ka defte fiquuju yanñuɗe. Est-ce que jooni ko ittintinnetee kon e mum, e ko ittintinnaa kon, no sella ka ittintinnaa, tawa ko ittintinnaa kon no ɓuri ka ittintinnaa ɗon? Masalan, inna anti taliqun thalathan illa thnatayn. An ko accitaaɗo tati, sinaa ɗiɗi. A, jooni, ko ittintinaa kon ko ɗiɗi ɓuri, jooni ko lutti kon. Ko lutti kon ko gootum. No jaɓireeno, ka bee hara, yo taw hara no fota, ma hara ko ko ittintinnaa kon ɓuri fanɗude, taw ko ko lutti kon ɓuri ɗuuɗude. Masala jooni, u'tika 4 dananir illa dirhamayn. Ɗo no nan. Laka alayya 4 dananir illa dirhamun wahid. Ɗo no nani. Kono laka alayya 4 dananir illa thalatha. Ɗon, woɓɓe goo e ulama ɓe ni gasirtaano few. Ko bee tawa ko lutti kon no fota e ko ƴettaa kon, maa hara ko lutti kon ɓuri. Sa wallini nayi, a ƴetti tati, ko lutti kon no fanɗi. Ɓe wi ɗum jaɓataake ittintinnugol, ko tawata ko ittintinnaa kon no ɓuri ɗuuɗude e ko ittintinnaa e mun kon. La'alla muallif sayatakallam fi hada. O wi, wal istisna huna imma an yakuna min adadi talaqati, imma ngol ittintinnugol ɗo wona e limoore accitalle ɗe. Mi accitiima tati, sinaa gootal. Ɗo haray ko jelu? Haray ko ɗiɗi. Ka an yaqula anti taliqun thalathan illa wahidatan. Wa imma an yakuna min adadil mutallaqati. Maa hara ko e accitaaɓe ɓen jooni, o ittintinna e accitaaɓe ɓen. O inna mo jogii sonnaaɓe nayo. O inna sonnaaɓe an ɓen ko ɓe, mi accitii ɓe si wonaa ɗiɗo. Homɓe woni ɓen ɗiɗo? Alaaji Kaari, mi yiɗa Zeynab e Khadija. Gasi. So wi, mi accitii ɓe nayo, mi accitii sonnaaɓe an ɓe nayo, sinaa sonnaaɓe tato. Ɗo, ko ittintinnaa kon no ɗuuɗi ɓuri ko lutti kon. Est-ce que ɗo haray ɗum jaɓete, ka haray woni haala meere han? Woɓɓe inni ko haala meere woni lagu, hay gooto maɓɓe accitaaka. Amma si tawi o yi mi accitii nayo, sinaa ɗiɗo, ɗo kan no jaɓa. Itti e sikke so wi mi accitii nayo, sinaa gooto. Ɗon kan no jaɓa few. Jooni imma ko ittintinnugol ngol yana e limoore accitugol ngol, ma yana e limoore accitaaɓe ɓen. Ɗiɗo fof no sella. O wi, "Ka an yaqula nisa'i tawaliqu illa Fatimata mathalan." Sonnaaɓe am ɓen fof ko accitaaɓe, sinaa Fatimatu. Wa ala kullin, o wi no wayi o no wayi, woni ko limuɗen kon ko accitalle ɗen, maa ko limuɗen kon ko accitaaɓe ɓen. Ɗum woni wa ala kulli. Yushtaratu li sihhatihi fil halatayn, no shartina fii sellugol ittintinnugol en e ɗi alhaaliji ɗo ɗiɗi non, an yakuna al mustathna, nde wonata ko ittintinnaa kon, miqdara nisfil mustathna minhu, fa aqalla, hara ko embere, feccere ko ittintinnaa e mun kon, ma hara hewtaa. Maanaa ko ƴettaa kon, yo taw hara ko feccere ko lutti kon, ma hara hewtaa feccere ko lutti kon. Fa in kana al mustathna akthara min nisfi al mustathna minhu, si tawii ko ittintinnaa kon, ko ñomitaa kon, no ɓuri feccere ko lutti kon, ko ittaa e mun kon, kama law qala, wa so o wi jooni, "Anti taliqun thalathan illa ithnatayn", wa so o wi jooni, "An ko a accitaaɗo tati, sinaa ɗiɗi." Lam yasihha, o wi sellataa. Hara ittingol sellataa. Si tawii sellaali, ko jelu woni? Si tawii ittintingol sellaali, haray ko jelu o acci, haray ko jelu kontete? Tati. Jooni anndi ko imo soofude, imo sottude. Mi accitiima tati, sinaa ɗiɗi. Min he, ittitande nden sellaali. Ɓay ittande nden sellaali, ka accitugol kan tati on kan no selli. Jooni ari, ko si est-ce que en sooba yaltinen ɗon ɗiɗi, lutta gootal. Si en wi sellataa ittugol ngol, haray tati on kan fof timmi. He, ɗon, yetta saw joomum, ko so hittinay de. O wi lam yasih. Wa yushtaratu aydan at-talaffuz bil istithna idha kana mawdu'uhu at-talaqati. No shartina kadi fii ngol ittintingol yo ngol sellu, tawa haray ɓen ittintinaaɓe ɗon konta, ɓen ɗon haray ñaawoore jokkaa ɗum e ko wowlaa kon. Si tawii ko limoore accitalle ɗen, ko bee on tigi wowla e konngol ngol, sinaa kaariijo. So o wii tun, "Anti taliqun thalathan." O anni ka ɓernde makko, sinaa gootal. O innu la yanfa. Falaw qala anti taliqun thalathan wa nawa illa wahidatan waqa'ati thalathu. So o wi, "Mi accitiima tati," ko miijo ka wonki makko sinaa gootal. Ɗe tati non ɗe timmi, ɗe yani. Li anna al adada, sabu limoore nden, nassun fi ma yatanawaluhu. Sabu limoore nden ko nas, ko tigi tigi, ko ƴi'al e ko konngol ngol waawata ƴettugol kon. Fala yartafi'u bin niyyati, ɗum ɗon iwirta, toowitirta, pottora sabu annuyee. Li annahu aqwa minhu, sabu nassu on ɓuri jogaade doole e di annuyee on tun. On anndi ka annuyeeji, qada'an, ka ñaawoore hakkunde meɗen. Ɓay mi anndataa ko anniyiɗaa, a anndataa ko mi anniyi. Ko ko feeñi kon ka konnguɗi e ka kuuɗe, ko ɗum nannginirte. Ko an wi'i huunde kaari. Ko an waɗi huunde kaari. O wi ko an miiji huunde kaari. Ɓay a miijike huunde kaari, men watte huunde kaari, men sokete, ɓay a miijike ɗum, o woye. Ɗum alaa ton. Ko non Sayyidina Umar o wi, o wi'uno, ɓaawo o lontike Abubakar, o wi jama, wahayu accitii arde hannde kadi, Nelaaɗo faatinoke. Wahayu, ko wahayu adday, arayno anndina en ko miijiɗen kon, e eɓɓooreeji ko eɓɓa hara wowlaaka, huwaaka taw. Ɗum non accitii arde. Awa, e hino on. Mo feññini ko moƴƴi, men jogoto wonde ko o moƴƴo. Mo feññini ko boni, men jogoto mo ko o bonɗo. Fii o feññini ko boni kon, o wi kanko, min ko mi anndino ko moƴƴi, ma an nder, hey, ndaara na ɗum mi miiji, ndaara sa yi ayno ko woni ka ɓernde an gaa kon, a tawayno ko mi neɗɗo moƴƴo. Ɗum nanngataake few. O wi, "Nahnu sanu'akhidhukum bima tudhirunahu." Men nanngitiraɓe ko feññinɗon ko. Ko ɗum ɗo waɗi, si en wi'i, ko ɗo Hanafiyankoɓe ɓen, ɓe nanngiri jumhuuru ɓe ɗeɗɗi e mas'ala, e at-takhsisu, takhsisu lafdil aami bin niyya. E inni, an-niyya tukhassisu lafdul aam, tukhassisu lafdal aam wala tu'ammim. Si goɗɗo jooni o inni, "Wallahi, mi ñaamataa ñaametee." Ka ɓernde makko, ko faandi ko bireedi. Yi'a en ɓanno en ɗa bara bara on tun, rigara tun o ɓatto. Ceerno, a wondino wonde a ñaamataa ñaametee. Na ñaametee ni fini. No, on annda ko mi anni ko. Ko mi annino ko bireedi. Ɗum ɗo na bireedi. Ka jumhur ɗum no, mo jaɓana. O yanata, si tawi ko goonga makko, ko ɗum o annino, fewndo ko o wonata. Abu Hanifa en ni ko sama kala won ɗum. Si tawi on waɗi ɗum, waɗay talaawu. Mo bee wowloya e goɗɗum inna, min na ɗum mi annino. Ko ko o feññini kon ka konnguɗi e ka kuuɗe, ko ɗum o nanngitirte. Annuyee on ɗum ƴettaake. Kono jumhur en no ƴetti, ɓe inni kamɓe ɗon ɓay ko foygintinnangol mo. En jaɓay, si goɗɗo jooni, "Wallahi la akulu lahma." Wallahi mi ñaamataa teewu. Tawa ko anni ko teewu gelooɗi, maa teewu baali ɗi. O ɓanna no yaama teewu mbeewa, o ñaami. Ustaas en, wona on wonduno nde o ñaamataa teewu, wona teewu ɗi. Min ko teewu baali ɗin, anndi ɗin musnana reedu, doginana reedu, ko ɗum mi wonduno fii mum. E kono konngol mon ngol no wonni, ko teewu wiɗo. No, ii, ko ɗum konngol ngol ko fow, kono annuyee on yaltini, ittintinni ko lutti kon fof, haa heddike teewu dammi ɗi. Ko ɗum ɓe inna anniyatu fil yamini tukhassisu lafdha al amma wala tu'ammimu lafdha al khassa. Amma sen jonniti, kan o wi'a jooni, "Wallahi mi ñaamata teewu dammi." O anniyo non tebbel ɗin fuu. Ɓannane mo teewu nagge. Innen awa ustaade, bisimilla, ɗum ɗo ko teewu nagge, na teewu dammi ko won ɗum on nafata ko. Inna, "Ko mi annino ko teewu fuu." Yalli so ñaami ɗon teewu nagge ngen haray, O yani e wondoore. Ɓay o anniino ko fow, fii kala ko o wowli kon ko fii ko toɗɗaa. Jumhuur en ɓe ni ɗum ɗon, ɓare o yanaali. Ii, jooni ɗa on wi'i, annuye on nafi, ɗa annuye on nafaali. Ko fii on ɓeynino ɗa ko fii ɗuytangol mo foygintinnana mo. Ɗa non, ii, si tawi en wi'i jooni, so on tigi wondi fii huunde, o wi'a jooni, "Wallahi, mi jombata sonna." O tawa kanko ko o faandi, sonna ɓen ko baya. Jooni, si tawi en harminanii mo ɗum, jooni, jo hannde kadi ko kala sonnaajo mo jombi ara o yani e wondoore, haray no satti. Ɗo, jaɓanen mo annuye on fii yo foyƴito. Si on tigi o waɗi, o annike annuye yaajuɗo, o woni konngol fii huunde wootere, si en wi'i annuye makko on nafata, ɗo kadi haray en ɓittinanii mo kadi fayin. Ko ɗon ɓe ɗumani, kono Abu Hanifa kanko jaɓaali. Maana ɗo, haala kan ɗo, anniyagol ngol tun jooni inna mi accitiima tati. Fiɓa ka ɓernde mum wonde sinaa gootal, tawa on tigi wowlaali. Ƴettataake few. O wi'i, "Idha kana mawdu'uhu at-talaqa. Falaw qala anti taliqun thalathan wa nawa illa wahidan waqa'at ath-thalath. Li anna al-'ard nassun fi ma yatanawalu fala yartafi bin-niyya, li annahu aqwa minhu. Wa yajuzu al-istithna'u bin-niyyati min an-nisa'i." Aha. O wi'i ɗo no jooni, si tawi, anndi ɗo jooni hari ko accitanle ɗen wona e limeede. Si o ittiri ka accitanle, limore accitanle ɗen ɓernde makko nden ƴettataake. Amma si ko sonnaaɓe ɓen, o inna, "Sonnaaɓe an ɓen, mi accitii ɓe." O miijo, sinaa Zeynabu e Khadija. Tawa ko ɓe nayo. Ɓe fof ɓe fokkita, ɓe haɓɓa bagage. Menen, mi yehi, na on accitii men, mi yehi, an mi anniyanooki ma. An ka ɓernde an, ka anndi, an ka ɓernde an wuurɗa. An mi anniyanooki ma few. Ɓe wi ɗo o jaɓante. Yani, piiji goɗɗi goo mi anndaa o fuqaha en ko honno ɓe. Piiji nanduɗi, kamɓe ɓe heɓa ɗon ko ɓe kaɓe senndidi. O wi, "Falaw qala nisa'i tawaliq wa nawa illa fulana, sahha al-istisna." So o wi sonnaaɓe am ko accitaaɓe, o inni si wonaa kaarijo, o ittintingol ngol no sella. "Fala tatluqu man nawa istisna'aha," o wi seerata o mo anni ittintingol ngol, li anna lafdata nisa'i. Imo addi ɗo noon ko fii honɗum? O wi sabu konngol wi'gol sonnaaɓe am ɓen, tasluhu lil kulli wa lil ba'di. Ɗum no waawi wi'gol sonnaaɓe am ɓen, no waawi wi'eede ɓe fow, konngol ngol no ƴetta fii ɓe fow, no ƴetta kadi yoga e maɓɓe. Ɗiɗo e waawi wi'eede ko sonnaaɓe am ɓen. Ɓe nayo non ko sonnaaɓe am ɓen. Ɓano o wi ko, so wi, mi wi sonnaaɓe am ɓen ko accitaaɓe. Mi accitii ɓe, mi annike, mi ittintinii ton gooto. Luttuɓe ɓen ɗon, min na ɓee ɗo ko honno min ko sonnaaɓe am ɓen ni. Konngol sonnaaɓe no haray no waawi ƴettude ɗon. Kono amma sen inni accitalle tati, a itti ɗon gootum, ko lutti ɗon ko waawataa wi'eede tati hannde kadi. Nayi, farqu on no woodi. Se ɗa ko lutti kon, konngol ngol no waawi marsude kadi fayin ɗon hara 100% no waawi wi'eede. Sonnaaɓe am ɓen, ɓay ɓe woni ko ɓe ɗiɗo lutti. Kono so a wi'i tati, a itti ɗon gootum, ko lutti ɗon kon ko ɗiɗi. Kono tati haray, konngol tati on iwi, boni hannde kadi, la yutlaqu ala hada. O wi falahu ma nawa. Wa yajuzu. Ɗo ko ka istisna, ka o istisna ko ittintingol ɗo, fuqahaa en no laggi ɗon haqqille yimɓe. Hiɓe wowli ɗon haalaaji ɗuuɗuɗi haa feƴƴiti non. Tentini Maalikiyankooɓe. Ndaare ka Khalil. Janngi Khalil ɗo. Sa accitaali Khalil haa hewti fayda baabu nikah, a accitay Khalil. Hakken ko metti, ko metti faamude Khalil, ko metti faamude telen ka nikah, e ka talaq, izhar, e ila. Ko o metti faamude ɗon kon, fayda o metta faamude e nokkeel luttuɗi ɗin. Si addi tafri'atuji ɗi goɗɗo o faamata. Si wonaa kamɓe. O wi, "Wa yajuzu ta'liqu talaqi bi shuruti." No dagii kadi Aggugol cergal ngal e hoore condition ji, e hoore shartiji. Agga ngal ɗon si a defaali hannde, haray mi accitiima. Si a yaltii ɗo hannde, haray mi accitiima. Si mi yiidiima e kaari, haray mi accitiima. Si a yeeyoyi Madina, mi accitiima. Si mi yiima e hoore moto, haray mi accitiima. Si a naati ka galle kaari en, haray mi accitiima. Wan on si. Ɗum woni ta'liqu talaqi bi shart. Wa ma'nahu tartibuhu ala shay'in hasilin aw ghayri hasilin. Ko aggugol cergal ngal e huunde, hoore huunde wonde, ma e hoore huunde waɗaali. Aggira ɗon bi in, in, aw ihda akhawatiha. Min akhawati in, idha, mata, hina. Hina tadkhuli bayt fulan, anti taliqun. Idha dakhalti dar, fa anti taliqun. Idha takallamti ma fulan, anti taliqun. Ka an yaqula, in dakhalti dara, fa anti taliqun. Si a naati ka galle, si a naati e galle ɗen, haray ko accitaɗo. Faqad rattaba wuqu at-talaqi ala husuli sharti, o rewindiri, o tokkindiri yanugol cergal ngal, heɓugol sharti on. Wa huwa dukhulu dari. Wa hadha huwa at-ta'liq, on ɗo woni ta'liq on. Li anndi ɓen sharti, ma yalzam min adamihi al-adam. Wala yalzam min wujudihi wujudun wala adamun li dhatihi. So inni si a naati ka galle kaari en, haray mi accitiima. Si ɓe wonno duuɓi 100 o naata ka galle kaari en, haray o accitaaka. C'est sharti on waɗaali. Yalzam min adami al-adam. Si ñande o naatoy ka galle o, haray cergal ngal, ngal yani. Si na ara ko honɗum waɗi? Si na piiji ɗiɗi. Ah, tafaddal. Voilà, si o haɓɓaama o naadaama. Ɗon haray na kanko naati, o naada. Haray cergal waɗaali. Ma honɗum? Hara o haɓɓa o naɓa. En wowli ɗum. Naam. Ɗum woni, haray ko laawol kisal to. Walla jooni. Naam. Ah, ay so nawni o naatoyi. Hara o yeggutu. Mumtaz. Ah, on ari, on fotti. Ex aequo. Si o yejjutu, kanko ma o annda, o wiino tun, ñande naatuɗa ka galle docteur Madouri wo, haray mi accitiima. O annda on to galle docteur Madouri woni few. O yaha o yano tun, o naatoya ka galle. Ɓe inna mo, ene, min nani no moodi ma no inna o sa naati ka galle docteur Madouri haray o accitiima ka. O inna hii, ko ɗon mi natta ɗon few. Ɓe inna ko ɗon wonɗa. Yo! Jahila, o annda. Ma o yejjitiino few. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Aw akhtana. O wi, ɗo kadi ka taaliq, ɗo kadi fuqaha ɓen no laggi laɓɓe moƴƴi non ɗo, fii yo mas'alaaji fii yo neɗɗo on yo faam. Wala yasihhu taaliqu illa min zawjin. Sellata non aggugol ngal cergal ɗo e hoore sharti, sina hara ko moodibbo. Maana, si min ni jooni, sonnaajo mo mi jomboyi wo, so o naati e galle kaarijo, haray mi accitii mo. O naata o sonni, sonnaajo. Min jomboyi, o naati e ɗen galle, ko ɓuri sellude ngen konguɗi karamokooɓe, haray o wonaali accitaaɗo. Ko waɗi? Fewndo ko mi aggata cergal ngal e hoore on sharti ɗon, hari on tuma na ɓeyngu am. Hari na mi moodibbo. Falaw qala, in tazawwajtu fulanatan, si mi jomboyi kaarijo, fa hiya taliqun, haray mi accitii mo. Summa tazawwajaha, on tumaati o jombi mo, lam yaqa. Min kaari mi jomba mo. Ñande mi jombi mo, haray na o ɓeyngu am. Mi waawa woniri noon ka. Min mi jomba kaari on. On no wayno, mawɓe on ko waɗi, mawɓe amen kon, min jombataa ka ɓen aduna. Si ñande mi jombi ko an wo, ñande wulli o naati o annde na ɓeyngu am. On jomboyan. Kontataake ɗum ɗo. ثم تزوجها أو لم يقع، لأنه حين التعليق ليس زوجا لها. Sabu fewndo ko aggata e hoore sarti on, hara na o moodi makko. لحديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده مرفوعا، Nelaaɗo maaki, "لا نذر لابن آدم فيما لا يملك." Gatte alana, takke alana ɓiɓɓe Aadama ɓen. Takke alana ɓiɓɓe Aadama ɓen ko on tigi jeya. Inna jooni mi fodii Alla, mi okkay ngal otowal ɗo miskiino, Ustaas Kaari, tawa noon ko otowal goɗɗo, na otowal am. ولا عتق فيما لا يملك. E si tawi kadi mi inni jooni, o yette soojo ɗo, o ɗo mi rinɗinii mo, tawi noon na yette soojo an ko goɗɗo jeyi mo, ɗon ɗon kadi kontataake. ولا طلاق فيما لا يملك. Ko noon kadi accitande alaa ko on tigi o jeya. Hay so on tigi jombaali taw, haray o jeya. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وحسنه. والله تعالى يقول، Alla toowɗo on no inna, "يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات." Ko onon yo gomɗinɓe, si on jombii sonnaaɓe julɓe, "ثم طلقتموهن," ɓaawo ɗum on accitii ɓe. Ay, on jombii ɓe, ɓaawo ɗum on accitii ɓe. "من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها." Haray edda fawaaki. فدلت الآية والحديث, aaya on e hadis on tindini, على أنه لا يقع الطلاق, wonde cergal ngal yanata, الأجنبية, e sonnaajo janano e on tigi. وهذا بالإجماع, ɗum ɗo no fottana, إذا كان منجزا. إذا كان منجزا, si tawi ko waɗa ɗum ɗon e ɗon. وعلى قول الجمهور إذا كان معلقا على تزوجها ونحوه. Ko noon kadi e konngol jumhur yanata si tawi no agga e hoore sharti. Munajjas ko ko waɗa ɗon e ɗon inna, o sonnaajo ɗo mi accitii mo. Jooni, wonaa ɓeyngu on tigi. Ɗum noon kam fof no fottano nde haray ko sama kam. O sonnaajo so naato e ɗe galle ɗa haray mi accitii mo. O jombaali mo, ɗum kontataake. Amma si tawi o aggoy ɗum ɓaawo ƴettugol mo, o sonnaajo ɗo si mi ƴettoyii mo, o naati e ɗe galle ɗo, haray men seedi. On jomba noon sonnaajo, sonnaajo naatoy ka galle ɗo. Yalli hara ɓe seedi ka ɓe seedaali, jumhur wi hara ɓe seedaali. Kono no woodi buy e karamokooɓe wiiɓe haray yaniigoy. Fii kala fewndo ko aggata e aggata sharti on, o waɗa sharti on, haray tuma na ɓeyngu makko, kono ɓay tun wonoyi ɓeyngu makko, sharti on waɗi, haray yaga. O wi, "فإذا علق الطلاق على الشرط," si on tigi aggi accitande nge hoore sharti, "لم تطلق قبل وجوده," sonnaajo on seerata, cergal ngal yanata ado sharti on waɗde. "وإذا حصل شك في الطلاق," si tawi sikke heɓike noon e accitande nden, "ويراد به الشك في وجود لفظه أو الشك في عدده أو الشك في حصول شرطه." Si tawi sikke ari e cergal, sikke no arta e cergal ngol, no arta e nokkeeli ɗii ɗoo. Ene taho, ene mi wowli mi accitii ma. Mi wowli konngol ene hara ko mi wi mi accitii ma. Ah, mi anndaa de. Kono noon o wowli konngol nandugol e wi'ugol on jonnitii lam. Ah, awa, mi sikka ɗo, no waawde sikkito. Est-ce que o wowli ka o wowlaali? No waawi, أو الشك في عدده. On ɗi sikkito ene ko tati, mi accitii ma ko tammal ngal ɗi ka ko ɗimmal ngal. Ani noon, ko heewi kon yette soojo on, so tawi o niisitoyi, o wiya, "Ah, mi anndaa si ko tammal, est-ce que miɗo anndi ɗo, miɗo anndi kan ɗiɗiije ɗen, E miɗo anndi mi accituno mo, men sootuno ɗo, men acciti, mi acciti mo. Men sonkoyɗa kadi, mi acciti mo. Mi annda mi acciti mo, ka mi accitamo. E ngal ɗo noon kam miɗo anndi mi acciti mo. Kono ɗum ɗa, no jiɓinmi. Ene, mi wino mi acciti, ka mi wino tun, yahu ka mo ɗon, ka ko honno? Ɗaɓɓa ɗon argument ji, hara no anndi tetere. Wonde sonnaaɓe goo hara faalama, ɓe anndi ko goonga, ɓe inna, "He, ɓe accituno dey, min miɗo naɓɓi, miɗo anndi, mi nanno." Wona sonko mi ñande o fayda ko ɗum lande no arde ɗo. No waawi sikke on, awi shakku fi husuli shartihi. Jooni, on tigi o wiino ɓeyngu makko si naati e galle kaari, haray o accitiimo. Jiɓe noon ene, est-ce que o naati e ɗen galle ka o naataani? Ha, ke ñande goo, est-ce que o naataano toon? Haaju wonno, o naatno ka o naata, kanko tigi o miijo ɗum. He, wallaahi mi arno haa ka dambugal, mi yeggitii mi naatno ka mi naataano. Sikke on no arda ɗiɗo fof. No waawi tigi sikki to en, est-ce que o acciti ka o accitaani? No waawi sikke on ara, ko laabi jelu o acciti. Ko gootal ka, ko nde wootere ka ko laawi ɗiɗi. No waawi o sharti mo o wanno, ene on sharti on waɗi ka waɗaani. Ɗiɗo fof o wi'i, jooni noon waɗi tafsil o. Fa amma in shakka fi wujudi talaqi minhu. Amma si o sikkitike wonde cergal ngal yani immorde e makko, o seeri ka o seeraali, fa inna zawjatahu la tatluqu bi mujarradi dhalika. Sonnaajo makko o yahata, o seerata, o wona accitaaɗo sabu ɗum ɗon tun. Li anna nikaha mutayaqqanun, sabu dewgal ngal hakkunde maɓɓe ɗum ko pellet, koko yanana, no waawa wondede. O de ko hari ko ɓeyngu makko. Menen meɗen tawno haa dewgal ngal ɗo. Fala yazulu bi shakk. Ngal ɗon dewgal won tabitirngal pellet, ngal ittitaake sikke. Qaida on, al yaqinu la yazulu bi shakki. Wa in shakka fi husuli sharti alladhi allaqa alayhi talaqa, si tawi o sikkitike sharti mo o agguno cergal ngal e hoore muɗum waɗi ka waɗaali, ka an yaqula, wande o wiyata joni, "Idha dakhalti dara", si a naati ka galle ɗo, "fa anti taliqun", haray ko a accitaaɗo. Thumma yashukku, o sikkito noon, fi annaha dakhalat, ha wonde o naati e ɗen galle, ma o naataali. O wi, "Fa innaha la tatluqu bi mujarradi shakki lima sabaq." Ɗon kadi, sonnaajo on haray o seeraali, sabu ɗen sikke ɗon tun, e ko atti, ko sabu ko wiɗen kon wonde dewgal ngal ko pellet, hingal tabiti, on pellet ɗon ittitaake sikke. Taban on ɗon qaida, al yaqin la yazulu bi shakki, wa la yuzalu bi shakki. Qaida on no naati e dambuɗe ɗen fof ka dewe. Ko ɗum waɗi hay so on tigi salligike, o sikkitoyke ne o salligi boni ka o bonaali. Ko selli ko waɗa salligi o bonaali, Malikankoɓe mbi boni, kono haray o bonaali. Haa o wi'a pellet, salligi on boni. Si tawi himo fellutuno salligi no bonirno, o sikkitike non ene ko wiyanoɗa o salligi no ka o salligaaki. Ɗon kadi, ɓay hari mo fellutuno, e nokku kaari ɗa o rewno ka hurgo, ma o ittuno ɗon hendu. Gantinɗo non o yi, o jiɓi ene o salligino ko o wi yahi ka juulirɗa ka o salliganoki. Ɗo ko heddi o salligaaki, ko be o salligi. O wi, "Wa in tayaqqana wujuda talaqi minhu wa shakka fi adadihi." Amma si o felliti wonde cergal ngal waɗi, o acciti, kono o jiɓi ko accitalle jelu. O wi, "Lam yalzamhu illa wahidatan." O wi, waɗɗaaki mo si wonaa accitande wootere. Li annaha mutayaqqanatun, sabu ɗum ɗen ɗon kanko pellet. O jiɓi ko enen ko laawi ɗiɗi o acciti o sonnaajo ka ko nde wootere. Nde wootere kan ɗum ɗon kan sikki alaa, ɗum ɗon yani. Ko ɗimmere nden sikkitaa ɗum ɗon, ɗimmere nden o nanngitirtaake tan. Wa ma zada alayha mashkukun fihi. Ko ɓeydi e hoore wootere, nde wootere on no sikkitaa, wal yaqinu la yazulu bi shakki, pelleti ittirtaake sikke. Wa hadhihi qa'idatun ammatun nafi'atun fi kulli al ahkam. O ɗo ko qa'ida, ko règle, ko ballangal, ko daƴƴere, e hunnunde, nafaynde kadi ɗon e ñaawooje ɗen fof no mi inniri on non. E si a sikkitike, e a juuli haa a gayni, sikkitike ene, nde julde am mi timmino nde ka mi timminaano. Halas. On ɗon sikke, A gollitirtaama hannde kadi. Ɓay waɗugol julde nan ɗum woni pellet. Nde timmi maa nde timmaali ari e sikke. Sikke o gollitirtaake. Hiɗa fellitino a ñawli goɗɗo. A sikkitike noon ene mi yoɓi ka mi yoɓaali. Aroya ka makko, ene miɗo ñawlno ɗon 1 million. Ene, e ɗe balɗe mi yoɓaano. Ena, wallahi mi annda. Fellita. Min men ɗo no waytana ngo so tawi mi yoɓi on. Ñande mi adno ɗo e mbuuɗi ka, hii. A, kono noon min mi annda, mi maanditaaki wonde on jonni la. On sikki sakko, mi yoɓi ka mi yoɓaali, a yoɓay. Li anna dayna thabata bi yaqin, la yazulu bi shakk. Qaida on no ɗuuɗi, moƴƴi noon. Wa hiya ma'khudatun min qawlihi sallallahu alaihi wasallam. O qaida ɗo no ƴetta, al yaqin la yazulu bi shakki, no ƴetta e konngol Nela sallallahu alaihi wasallam ka o maaki, da' ma yuribuka ila ma la yuribuka. Terto ko sikkitiɗa kon, yahana ka sikki alaa ɗo. No ƴetta kadi, arrajulu alladhi, o wi, wa min qawlihi, e konngol makko kanko sallallahu alaihi wasallam, liman kana ala taharatin, wonande on wonɗo e hoore laaɓal, mutayaqqanatin yananangal, wa ashkala alayhi husulu naqidi, o jilɓani mo e heɓagol ko bonnata laaɓal ngal. Ɗo o wi, la yansarif hatta yasma sawtan aw yajida rihan. Sallallahu alaihi wasallam, shukiya ilayhi rajulu yajidu fi batnihi shay'an. Qala la yansarifu hatta yasma sawtan aw yajida rihan. Goɗɗo o heɓi difficulté. Kala ka o fuɗɗi, so fuɗɗike juulugol tun, reedu makko ndu waɗa wurgu warga, wurgu warga, haa henndu, o sikka henndu yalta jooni, o ɓiƴƴitira koyɗe ɗen, hara mo ka nder julde. O wi ɗum ɗo maapinii mo, ko hoto nde julde, ko honno watta? Yo accito juulugol ngol, si ɗum ari, o yaha o salligoyo. Laaɗo maaki, wota o accito julde nden de haa o nana hito ngo, maa luuɓa mo. Ɗo ara woni pellet. Kono faandaaka ɗo yo nanu hito, maa yo luuɓu. No waawi yaltugol hara hito waɗaali, hara henndu luuɓaali, tawa mo felliti yalti. Maanaa ɗo ko pelletti on. Si o felliti ɗum henndu yalti, luuɓi wo luuɓaali wo, waɗi hito o waɗaali hito o, haray salligi on boni. Si ko e julde woni nde boni, ko yaw o salligo. Ɗum ɗo ko qaayida hunnuɗo kala wo ka sikkitiɗaa huunde. Pelletti attiiɗo on, ko on ɗon kontinte. Sikke arɗo on, on ɗon bugete. Haa pelletti goo aroya. Ma thabata bi yaqinin la yazulu illa bi yaqin. Kono noon si on tigi no fellituno o salligike, ya o felliti kadi, henndu fuutike mo. Ara o pelletti to boni. Pelletti ɗimmo on kam boniti pelletti arano. Wa ghayriha min al ahadith, e ko wona ɗiɗo ɗiɗi e hadisaaji goo. Wa hadha mimma yadullu ala samahati hadhihi shari'ati wa kamaliha, ɗum no tindina neweende o shari'a ɗo, e timmugol o shari'a ɗo. Falhamdulillahi rabbil alamin. Yettoore woodani Allah. Torki Allah yo Allah faamini diina kam faama. Selluɗo arsika en kadi gollitirgol. O jaɓana en ko golluɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Toro weltanto ɓe gaɗa to moƴƴa, ɓe weltani kam moƴƴa, ɓe weltori dar to, inchallah. Jazakumullahu khairan, onon ɓe gaɗa to. Naam. O weltanaama, yo Allah weltana en fof. Amin, amin. Ray lande ɗiɗi no ɗo. Ray ko goɗɗo landi wono nattugol fure Fuuta ni. O juula ɗo fure o. Haa o gayno, o naɓe toon kadi, si mo waawi mo juulata toon kadi. Kanko o tawa e juulugol ɗo, o tawa e kadi juulugol fure o Fuuta. O nani ɗo jooni, wono fureeji nattirte Fuuta ni, wonde woɓɓe goo ɓe juulay ga fure o. Be itibar yimɓe ɓen ko ga ɓuri ɗuuɗude. Awa, ɓe juula ga fure on, ɓe natta noon fure on Fuuta. Woɓɓe goo ɗowta fure on, hara ɓe tawano juulugol fure on ga. Ɓe tawoye noon kadi juulugol ngol toon, haray kamɓe ko honno ɓe fillito juulugol ngol ka ɓe haana fillitaade. No moƴƴo ɓe fillito, ella alaa e muɗum. Dalil muɗum ko o faatinooɗo fittanoɗo juulide nden on. Woɓɓe nani ko sonnaajo, woɓɓe nani ko gorko. Ko ɓura tañinede ko sonnaajo. Oɗo ɓay o nawni, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yahi ndaaroyi mo. Tawi he alhaali on hewti nokku goo, o hilnike hoore mum. Ɓaawo ɓe yalti, Nulaaɗo maaki, si goɗɗum waɗi on anndinay lan. Sonnaajo on faatoyi fewndo qayluula. Anndi Arabu ɓen kamɓe, si soƴƴaama hakkunde ɗon e alansara ɓe fowto, ɓe ɗaanto. Ɗon haray fayda, e haray woni ville morte. So a yahata laawi ɗin no laaɓi pos, fo ara no fowti, nokkeeli buy e kaleɗe Arab. Ɓe aami findingol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no fowti. Ɓe wi, "He, sabu o yummiraawo kadi. Moodi, enen regilen ɗum ɗo, enen kadi gaynay ɗum ɗo." Ɓe juuli mo, ɓe naɓi ɓe mankoy. Wonoy noon, Nelaaɗo lanndo ene ko honno wanno ɓe, ɓe inni, "He, ɓe nootike noddaandu jeeɗiɗo." Ɓe ko honno waɗɗo, men wattinoy, "Halla azantumuni, ko hayno anndi ɗum? Dulluni ala qabriha, ala qabriha, tindilan kon to qabru makko." Ɓe yaadi Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Ɓe ni no qabru, Nelaaɗo dari. Kamɓe kadi dari ɓaawo. Nelaaɗo habbiri juuli ɗon, ɓe iwtiri ɓaawo makko, ɓe juuli. E hoore ɓe juulino mo. Holli wonde noon tino juule laawi. Kono, o rondagol fureeji aagida e muɗum natta ɗo Fuuta. Ɗum hiɗen foti accugol ɗum Fuuta. No luutondiri e ko yamira ɗen ko. Wonaa noon ko weli fii, ɓay enen musidal ngal. Allah taw hara ko ɓe faalaa kon hara ko noon sariya on wiiri. Si naa ɗum haray sariya on yurmii lan. Wallahi. Ɓe ne ko hii, hii, kono noon. Hii, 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 ko maa ko moɗon ustaas. Kono noon, haray ɗo ɓay ɗen anndi. Ɗen anndi mawɓe ɓen no Fuuta. Ɗen anndi moodi makko no toon. Ma anndi yumma makko en no toon. Anndi ɓe en ɓe en no toon. Anndi ɓe ko toon ɓe wuuri, ko toon ɓe njanɗi, ko toon ɓe annda, ko toon ɓe ɗum. Ko almaami ɓe toon, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Argumentji ɓe wallay ɗi haa tawa alaa ko wawɗaa. Kono noon, wallahi nano. Ko foti tun, enen kadi Konakiri ga, ɗen foti heɓugol berɗe tawa na ittugol fure watta fure. Ɗum ɗon kadi ko ella. Kala annduɗo ɗum, mawɓe Fuuta annduɗo ɗum, wo maayiɗo ɗum no waɗe, wo inna si mi maayi ɗo nattela. Ɓay si ko toon ka on tigi waali ɗon, Allah dan ɗum. Tana, ɗon ko haa tuma darngal ngal aroyi o. No fotunoo heɓen berɗe, hay si kaka woɗɗi. Heɓen wano hectare ji 3, 4, hectare ji 10. Ƴaye ɗo Kooya ma Diberi-Ka haa Muuto waɗe leydi ɓay e mari leyɗe bus. Soode howe, waɗe cour, lotise, organise. Tawa ko yo ardindire ɗo haa hewtoya to, ƴette kadi ran ɗo haa hewtoya, ƴette kadi ran haa hewtoya. Tawa ko fanɗi o, ko fanɗi e nder duuɓi 200, 300, ɗe heewata. Kala faatiɗo, ɗe berɗe ko marɗen ɗo ko heewi ko, ko wona e fureeji wa ɗiɗi, itte kasangeeji ɗiɗi, ƴi'e muɗum wallineɗa haɓɓe kaɓɓe. Fure walline awa watte nder ton. Ɗiɗo fof fermé. Inne kala yi'aɗo no surra ɗo, wona ko sikki ɗo. Jooni mo heɓi fatunde, yo juulu fure on kaw faala, so faala ko Faysal. Problème alaa. Ko ɓuri himmude, ko heɓugol juulooɓe fure on hara ko ɓe buy. Si juulaama, ƴette otooje no woodi. Na ɓe, mberu heɓɓe feere o yaha ton surroya. Si tawi ɓe Allah jonni moyen ɓe innama jooni ɓe soodu kaariyaas koy ɗo tato e nayo, koy ɗo waɗe fi sabilillahi hara, e hiko e mara nokku go heɓɓe fure o, ɓe waawi ƴettugol ko, utilisugol ko ɗon, ɓe waɗa essence e makko, ɓe karbira, ɓe naɓa fure on to ɓe mannoyo. Haray fa biha wa ni'ma, ko ɗum haanuno. Ko ɗum waɗi fayda wona ɓe nattede Fuuta goo, telen ngon sengo ɗon haray feloore no ɗuyti. Torki Allah en hawrinen e sawabu. Jooni ko goɗɗo lanndii ɗo, wono boobo jiwo, boobo heɓiraaɗo ni. O si tawi yarli so soodi dammol, o inni boobo on haray o alaa bakkaatu. Hombo e hombo waɗi? Wala, waɗo fii Allah ka heɓuɗo, heɓi, hombo e maɓɓe? Jooni wano ɓiɗɗo on tigi ni, o goɗɗo hara o heɓiri ni jooni. Ah, ɓiɗɗo on tigi debbo. Heɓira ni. Jooni noon kanko baaba jiwo on, si tawi o soodoyi dammol, o inni on boobo no so mara bakkaatu. Ko ɗum woni lanndal ngal. Mo haani innude mo ɗum. Bal ko sunna tentuɗo, yo ɓe ɗaɓɓan mo dammol, ɓe hirsana mo dammol, ɓe jonna mo innde. Taɓe defu, taɓe waɗu si, taɓe waɗu hay fus, taɓe noddu hay gooto kadi. Ɓay si waɗaama himbiri giigere kadi fattu, no ɓii halal waɗira noon kadi haray holli wonde haray awa bisimilla, ɗon problème o alaa. Kono, laaɗo maaki, kullu mawludin murtahanun bi aqiqatihi yudbahu anhu yawma sabihi wa yusamma. Kanko o bonna ko ɓiɗɗo Adama, ila e maana. Oɗo wi'umo jooni ko sheekujo yette sojo. O winday e alluwal moccirɗi goo, windi ba'du ruqya. Moccirɗi goo, anndaa noon, ko cooreeji yette soɓɓe. Ko diisiriɗaa, daasiriɗaa, ko hayɓe hasira sin hasin sisi. O wi o winda ɗum, o loota, o waɗa ɗum e biiniije, e sipaaji. O jinda ka marché, o yeeya ɗum. Kam kadi ko ɗum ɗo woni, waɗe faaborde jama. Wo so yeeyi ɗum marché, o sooda noon piiji, masalan, sooda maaro, sooda conci, sooda ɓira, sooda ɗum ɗo, ɗum ɗo. So okkiima e ɗum, est-ce que eno dagani ma ka ñaama ɗum? O wi si ko on ko almaami, o dagi ko juula ɓaawo makko. Ban woodi woɓɓe njulayaagal ngal, ko ɗum ene jogii woɓɓe goo, ko ɗum ɗon woni njulayaagal ngal. Kono noon ɓe moƴƴinay toon, ɓe waɗa ɗum, ɓe sarsa ɗum biinije, ene ɗon ko ɗum ɓe na, kono, yani ko bee ɗum ɗon waɗe e nokku ɗumanniiɗo. Ɓay ngol laawol kaanugol ɗo e saakuru biin, e ɗon fusi haray ko problème. On otto o woni ɗo ɓe, e chauffeur, wattanayla, wattanayla. Ko bonata no ga. Wala kulli ko jarrabu e mawɗo. Jarrabu e mawɗo naa. Si tawi hara ko Alqur'aana on tun on tigi windi, hara o jilla hay fus. O weña, o junnita, o wattaali taw goɗɗum kadi toon. Few. Ɗo no yeddondira si tawi ɗum ɗon no dagi lootagol. Barkinora Alqur'aana on, fii yo heɓu cellal, maa yo heɓu hijaabu, maa yo heɓu, maa yo arsike on yaaju. Sahaabaaɓe yi'aaka no waɗi. Nelaaɗo kadi yi'aaka no waɗi. Kono e taabi'iina en woodi waɗuɓe. Hasanul Basri e woɓɓe goo, ɓe winndayno Qul huwallahu e Falaq e Naas e kaydiiji, ɓe haɓɓa ka daaɗe paykoy maɓɓe koy fii moolagol gite bonɗe. La'alla ɗum ɗon wiyataake no harmi. Ɗum ɗon harmaa si ko Alqur'aana tun. Ko woni accugol ɗon ɓuri moƴƴude hara ko ɓe moccito Alqur'aana. Anndi jooni ɓe moccooɓe, kamɓe ɓe to jooni ɓe woni fayda huunde acci. Ɓay jooni ko honno ɓe watta? Au lieu kamɓe ɓe winndugol e alluwal, kamɓe kadi jooni ko e kaydi ɓe woni winndude. Ɓe winnda on feetre ma, ko ɗum anndi ɗo, ɓe winnda haa ɓe gayna, ɓe inna ko yaa ƴettu kaydi ndin, unta e ndiyam, acca toon haa yoosa, ko winnda ko fof yoosa itta. Ko gooto. A winde alluwal, a looti, a waɗi. E sa waɗi e kaydi, fof ko gooto. Ko ɗum waɗi ɓe moccooɓe ɗo hannde jooni ko yimɓe sunna, no jogii mbaadiiji. A yi'a o inna, machallah, ko Abubakar ni. Wallahi, sa anndi piiji ko ɓe watta kon, a rewata jooni maɓɓe few. Ko baatiniyankooɓe ɓen waɗaynoo kon, ko ɗum tigi ɓe woni waɗde. An jooni, goɗɗo aray tun, tawa ɓe moccaali, ɓe waɗaali hay fus, ɓe ndaara mo tun, ɓe innama, goɗɗo no jokku ma. Ko honto cippi haa o inni goɗɗo no jokki mo? Honto o ndaari? Maanaa no anndi ko wirni. Au moins so o mocci no ɓe tawa hara ko jinna ngin wowli, wi'a ko jinna ngin wowli kon. Ɓee ɗoo, ɓe waɗi hoore maɓɓe kamɓe woni Allah. Puisque kala wi'uɗo no anndi ko wirni, o wi'i ko kanko woni Allah. Tawti noon tanaaji maɓɓe, albalawuji ko ɓe woni waɗde telen ka rewɓe e fenugol ñaama yimɓe. Goɗɗo, hanki goɗɗo noddi lan ɗo, sonnaajo, o jibini, mo tampi, awa, ɓe yahi ɗo ka moccoowo nokku, woni alaa e toɗɗaade mo problème. Ɓe, o wi, ɓe wi ɓe 3 millions. Moodi makko noon mara moyen. Ɓe gerdi, ɓe yoɓi haa 1 million. Mo wi gasata few. Ɓe gerdi tene haa 2 millions. Hay ɗum, karahan, o wi, "Are garde." O noddi mo, mo ɗaɓɓide na balla. O ko mi walli mo, mo wulla mo, no min, a sonnaajo mi anndaama, pirin ko jon. E hoore ko wonɗa e waɗde ɗon, ko min mi hoolaaki. Ene, a hunji Fatiha, o ene mo hunji. Min mi moccitani Fatiha. E modi ma mocci. E moccooɓe, nawde makko laakara ɓe janngoy ko ko mocciri. Wona, nanga nde suudu kaaba ɓe naati ɓe janngi. Woni Alqur'aana aɗa wona. Ko hombo inni en, ko bee tuma hunjiɗaa Qur'aana on fuu, si inneɗaa yaa moccu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Jibril moccirnoo mo ko honno? Wonaa Falaq e Naas. Ko Nelaaɗo mocciraa ko mbileyaagal ngal iwi. Tana on iwi. Enen ɗum si en mocciraama ɗum Allah ittataa. Ko yani en, ko bulawoyaagal men ngal no ɗuuɗi haa feewi. Ko ɗon jiiɓe jooɗi habbi. A jooni woɓɓe no waɗi pilaakije. Awa, arruqa shar'iyya. Yani no anndirɗen ɓe mafia, ɓe wi'ooɓe waylanay goɗɗo mbuuɗi ɗuɗɗina. No ɓen wa'i non, wallahi min sindanan ɓen e ɗi ɓe wi'ooɓe no mocca ɗo hannde. No ɓe mafia, no ɓe waɗirode mafia non, ko non ɓe ɗon waɗirode mafia. Goɗɗo goo kadi bonno o inni ɓe ɗe balɗe ɗo. O yaafto ɗum. O inni o yahi moccagol ka goɗɗo. Wo ko honɗum wonɗon o watta wo ko sonnaajo makko on. Wo so mocci on tigi ko o jinnawi ngin ngi aray e sonnaajo makko on, sonnaajo makko on no wowla. Ko honɗum nangi o? Ko honɗum o waɗa? Ko honɗum ɗum ittirte? O sonnaajo jotto ina, awa ɗo, awa haray, goɗɗum no waɗa, no fiɓa, no haɓɓaɗa, no warrani, no waɗa. Min ni, la ilaha illa. An kadi ko a komo. Kanko e ɓeyngu makko na, wona kamɓe woni wadde yewtere nden fof, so ari a waɗani ɗo. Moodi ɗum ɗo ko woni fenaande nde wirnaaki seeɗa. Jooni ko ɓeyngu makko, ko honno jooni woni, ko honno wiyete, woni écran o. O jinnani ko rewo ɗon, ko ɗon jooni ɗon woni e yaltinde. Subhanallah. Yani, yimɓe ɓen hannde fii no goɗɗum heɓora, kulol Allah ngol ko gokku tun. Wallahi, barke Allah, yo Allah hisini. Ko ɗon lanndi ka. Oɗo jooni en gaynani ngal men. Oɗo, si tawi woni ko Alqur'aan tun o winndata, si tawi o ƴeeyoyi ɗum, tawa wonaa ko haani. So heɓi, no woodi wiɓe jooni no dagi, honɗum waɗi ɓe ƴetti dalil on, ko ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo yahunooɓe haa nokku goo e hoɗo, ɓe ɗaɓɓi ka ɓe weera. Kono tawi nanndi ko hette soɓe woni ɗon. Ɓe inni, "He, menen ɗo ko woni alaa ɗo nanndi." Taa ɓe ka yaha feƴƴi. Ɓe feƴƴi. Ɓe inni jooni mahi haa ka burure, ɓay ka burure ɗo kam naa kamɓe laami ɗo, parce que wonen ɗo. Ɓe yahi ɗon, ɓe waali. Ɓe won ɗum seeɗa tun, ɓeya dogi jokkiti ɓe. Jaa ɓe iwgol ɗon tun, goɗɗum ŋati mawɗo goro ɗon, mawɗo saare. Ɓe ari ɓe inni ɓe, "Enen hiɗo mari ko moccirte mawɗo saare amen on, mawɗo goro amen ngol ŋataama." Amiiru maɓɓe on inni, "Hii, meɗen mari. Kono noon men moƴƴataa haa waɗano men goɗɗum. O wonnan ɗum wuro dammi." Kono dugula, anndi dugula, wonde a yarnamo kankadi no wayno. Ɓe inni, "Awa meɗen wakkili." Ayyanu lahum qit'atan min al-ghanam. Ɓe eɓɓani ɓe wuro dammi, men waɗanay on dammi haa saaba kaari. Ɓe ari, o wi'i ɓe, "On fof jannge Fatiha, tutten e makko." Ɓe janngi Fatiha, ɓe tutti ka o ŋataa ɗon, ka annama nushita min iqali. A sikkay ko haɓɓanooɗo firta, o hawti o dari. Foti waɗa, ko on mowi on ɗo? He, mawɗo. E hari wuli goy. On tuma ɓe inni a arde. Ɓe inni eyi. Ɓe soggi dammi ɗin, amir maɓɓe wini ɗi noon en senndataa ɗi, en memataa ɗi haa hewtoyen ka Nelaaɗo. Parce que en waɗi, min on haa hannde mi nanaali Nelaaɗo maaka e ɗum ɗo waɗa. Ko min tun faggiti ɗum koy. Ɓe ari haa ɓe hewti Nelaaɗo, ɓe maaki, "Warri ni, warri ni, men warri ni. Ɗum waɗon, ɗum an tinnike, ɗum an tinnike." Nelaaɗo maaki, "Sennde, waɗa noon min geɓal." Eyi, ɗum an tinnike. Ko ɓe inni o, goɗɗo wujjo e nokku goo, yehi laɓe, o wujji, o addi haa ka ɓaawo, ko o huɓi ngaari goɗɗo. Jakka ko o wujju ngaari ndin tun. Jon ngaari ndin tawi o ko jon doole. So o wii ɗo o jattay ndi, moƴƴa. O ndebbiti mo, jokki mo ɗon haa o yaha huɓi. Yahi noon, aani client makko ɓen, saare ka laɓe, laɓe ka saare ɗo. Oya anndi o lanni mutoyaade hunti kañ kadi ɗo laawol mum. Oya weni, "Hey, mi addi e ɗum anndi ke hara jooni mahi, ndaara." Ɓe ara ɓe ɗaɓi, ɓe ɗaɓi, ɓe ɗaɓi. Yeeɗa ɓe. Yamɓe mo liiti mo. Onon won ɗum mannataako. Accu haa goɗɗo ɗumanno, ɗumantinno ko ɗumanni ko. Awa, on ɗo maaki, sende. Sende wonani geɗal. Binaange ɗum ɗo, si tawi goɗɗo mocci, o okkaama. Moccaa ɗon anniyike okkii mo. Ma ɓe waɗi charte. No dagi. Kono waɗugol ɗum ɗon metti e mum. Hottano yimɓe ɗo 3 millions, 5 millions, 7 millions, wasi ko kanko jogii cellal ngal. A sikkay kamɓe, yani yimɓe felliti jooni si ɓe mocci haray haalani. Ɗum ɗo na sunna no. Wallahu musta'an. Si tawi ko no wawi haray, on tigi no wawi julde ɓaawo makko, ɗum ɗo haray dagi. Goɗɗo lanndi ka dewgal ɗo kadi. Ah, lanndal goo kadi no ari ga. Ɗum gooto peccu ɗo. Goɗɗo lanndi si kanko e debbo on, si kanko e debbo on ɓe yeddondiri, kanko e aaden e moodi mum. O yahi inni ha debbo, gorko on inni ko ɗiɗi accutoɗaa mi, debbo on inni ko ɗiɗi mi accutu ma, debbo on inni ko tati accutoɗaa mi. Haray ɓen ɗon ɗiɗo ko hombo jaɓante? Si tawi aɗa yeddondiral hakkunde aaden e sonnaajo muɗum, sonnaajo on wi ko tati accutoɗaa mi, gorko on wi ko ɗiɗi. Si sonnaajo on no mari seede, yo addu seede o. Hiyal mudda'i. Yo addu seede. Si o heɓaali seede, ko gorko on jonnitee konngol, jonnitee goonga kono o wonday. Ya waawi wondugo ko ɗiɗi accutoɗaa mo, so inni billahi, ko ɗiɗi pet mi accutu, mi accitaali mo tamma. Halas, konngol makko ƴettete. Naam, ngal ga ko wiyeteeɗo Boubacar Diallo, o lanndi wo si no sella ka salligagol ka nder douche. No sella ka sallige ka nder douche, madama ka on tigi dari mo salligoɗo no laaɓi. Wano hurgooji men jooni, hurgooji ɗin no laaɓi. No sella ka on tigi salligoɗo, no sella ka on tigi inna e bismillah e nder to naati. Awa. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Woɓɓe ne torii du'a.